2015. Mi torike subhanahu wa ta'ala ko addi en e ɗee leyɗe, ko ɗaɓɓugol arsikeeji meɗen, en selinii ɗon hiɗen wurnitude diina, yo Allah okku en timmoode labaande. Ɓee mawɓe men kadi newuɓe en laawol lislaamu haa arɗen ɗo tawata en jokkay lislaamu, kala faatiiɗo yo Allah okku ɓe aljanna. Luttuɓe e hoore ngurndan ɓen yo Allah pooɗu balɗe ɗen moƴƴina battane ɗen. Yo Allah dandu en e murtude maa e murtireede. Ɓee fayɓe meɗen en torike Allah, yo Allah jokkinoy ɓe laawol Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala ɗii mbuuɗi waɗaaɗi ɗoo kadi, yo Allah lontinan kala waɗɗo mbuuɗu gooto hara ko miliyarji. Ɓee doguɓe kadi, no woodi musiɓɓe men wonɓe dow ga, wonɓe Kurkanaaɗe en, hiɓe ka ndiyam ɓuuɓuɗan to. Mi torike Allah, yo Allah waɗu haray njoddi ɗum ɗon ko hoɗindinoygol ɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ay ɓee yangiiɓe kadi defani en ko nafiri en ɗoo haa haaruɗen, mi torike Allah, yo Allah ñamminoy ɓe ñaameteeji ɗin ka aljanna. Ɓee mawɓe meɗen kadi tooliiɓe nder ga fof acciti haajuuji muɗum, ari heɗagol en enen ɓee sukaaɓe, mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah pooɗu balɗe ɗen moƴƴina battane ɗen. Enen sukaaɓe kadi yo Allah moƴƴin ngurndan ɗan, o juutina balɗe ɗen haa timmoode nden ko labaande. Ɓee karamokooɓe kadi ɗaɓɓituɓe ɗii yewtereeji ɗoo fof yewtini en ɗum ɗoo. Sabu na ndee yewtere ɗoo yaa yi'an nde ɗoo nokku ngootu, wallahi ko golle molanaaɗe nii. Yo Allah waɗu hara kala harfu gooto mo ɓe yewti ɗoo wonay sabu ko dandoyɓe kamɓe e ɓeynguure maɓɓe naatugol yiite jahannama. Yo Allah waɗu ɗum ɗoo fof hara arɓe wo, heɗiiɓe wo, waajiiɓe wo, waajaaɓe wo, ittuɓe mbuuɗi wo, defuɓe wo, defanaaɓe wo, ñaamuɓe wo, hara fof ko fii Allah woni ko waɗirte. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawtude e yaafo en. Allahumma salli ala sallam wa sallim. Haray ko ɓe kalande. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Haray musiɓɓe julɓe, on weltanaama. Kuri Allah subhanahu wa ta'ala mooɓuɗo en e ndee nokkuure, yo mooɓindir en kadi ka aljannaaji makko, wondude e annabaaɓe ɓen e yamɓe sahiiɗi ɓen, ɓay ɓen ɗulle moƴƴi setoɗaa. Haray ko no ɓe maakiri ni, haray ka lande wonde, inchallah. Haray ɓe ardini men, ɓe windan en lande ɗen. Haray non, ɗan anndi bunɗo faalanoojo lande winde, ɓe heɓaali tan no windirani fof. Donc, haray ɓe ƴettanaaka ɓen, haray tuma ɓen ɓen no yeeso men ɗo, inchallah. Haray ɓe taɓe aamu landagol, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Haray so tawi on kidi anndaa, taw on kidi hersu landagol, yo lando. Fii o winndaaka ɗo, si yaltaama ɗo, yo eto o yiida e maɓɓe, o sowndoo ɓe, "Miɗo faalaa anndugol ɗum ɗo." Haray ɗum ɗon ko yamude ɗo, inchallah. Haray ɗen fuɗɗaade lande ɗen. Bismillahi rahmani rahim. Neɗɗo o lanndi wo neɗɗo so o yeeyi conndi, ko annduɗen kon fii mum. O yeeyi ɗum duggo, o gordi gordannike ɗum ɗon haa jooni non ko honno o waawata etorde no o laaɓira e ɗum ɗon. Haray mo faalaa yo ceerno ɓe ɓannginan mo ko honno o laaɓirta e ɗum ɗon. Ɗum ɗon neeɓaama lanndeede ɗo, kono haray ɓay neɗɗo kan so faamani haray atta o lanndo, haray watti e sooke maɓɓe, inchallah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Haray ko yowondiri e ngal lanndal ɗo, hay koye sariya on jogaaki ñaawoore oo ɗo. Sabu fii honɗum? Haray ko tuma naatuɗaa ka sariya woo si lanndoɗaa, haray jawdi maa ndin ko honno ɗumannorte. Haray non jannguɓe usulul fiqhu ɓen hiɓe wi'i, wo ko nokku gootu pet daganii neɗɗo yo jiiɓu ko harmi, ko yo jiiɓu fii no o tertoroo. Wonaa yo jiiɓu fii no o jogoroo dey. Ko innuɗen oo yeeyoowo conndi ɗoo, haray karamokooɓe goo no inni ko yo mooɓu jawdi makko ndin fof, o tertoo ndi fof. Ɗum ɗon woni alaama maande wondema a tuubii. Kono mi tuubii, mi jogoto jawdi ndin, ɗum ɗon haray na tawbatan nasuha. Allah daali non, "Ya ayyuha alladina amanu tuubu tawbatan nasuha." Ko fii honɗum o nasuhan ɗo winndaa ɗo? Ko ɗo ɓeynata alqaydu. Sabu si oo ɗo araano ɗo, mo kala tuubayno no tuubiri wo. Mo kala tuubayno no tuubiri wo. Ko ɗum waɗi on ɗon qaydu waɗaa ɗon, ko yo taw hara ko tawba, tawa kadi ko nasuh. Haray ko inneten oo ɗo, ko yo mooɓu jawdi makko ndin fof, o jogitoo ko woni darura kon. O jogitoo ko wiyetee a darura. Si tawii wonii himo jombuno, innaka ko yo seedudu e ɓeyngu ma. Si tawii wonii hiɗa darni galleeji tati, nayi, ko e wooturu hoɗataa, ko lutti kon fof jonna homɓe. Wonaa tampuɓe ɓen dey innugol jonna e kaawa ma bappa. Ɗum kañum kadi ko yo wonu e disposition jannguɓe diina ɓen, ɓen naada ko innetee kon, ko jamaa on fof jeyi kon. Mbuuɗi maa ɗin ko ton naatata. Hay ko tampuɓe ɓen ñaamataa ndin jawdi ɗon. Haray ko inneten ko yaa ɓooro e jawdi maa ndin fof, si tuubuubuyee on jaɓee. Haray non façon no tuubirten ɗoo nii, goɗɗo yeeya conndi Suisse, maa ɗum Allemagne haa yaha darna juulirɗe, Ɗum ko la yusmin wa la yughni min ju'. Ɗum ɗon nafataa mo few, haray ko ɗum ɗon karamokooɓe inni ko yaa terto, sabu ko tuma tertiɗaa woo non naataa ka diine, hannde kadi non lannoɗaa ko ɗum sariya on wi'i, li anna jannguɓe ɓen no inni, kullu ma buniya ala batili fa huwa batilun. Kala ko mahaa e hoore meere ko meere, haray jawdi ndin ko yaa terto ndi few, sariya on ko inni ko yaa jonnu ndi, jannguɓe diina ɓen, ɓen ɗon naatani e darnugol labtaanji maa laawi, maa feeruusji, maa ɗum koloyji, e ko nanndi e muuɗum. Mbuuɗi maa ɗi naatetaake hay ka juulirɗe. Mbuuɗi maa ɗi naatetaake ka jokkereeji enɗan, sabu haray mbuuɗi ko aa ko soɓuɗi, wallahu a'lam. Shukran. Haray lanndal ɗiɗaɓal ngal, haray ko neɗɗo lanndi o juma feƴƴuɗo ɗo, Oustaz Abdallah, hafidahullah. Haray ɓe wanno kutuba ka jaamiu men, ɓe yewti en fii saabiije yiite ɗen. Jooni non neɗɗo si o jokkii ɗum ɗon haa o aani jooni non, haray ko honɗum yannuɗo mo, ko honno o fetata haa o tuuba o rutto, o iwa ka o wonnoo ɗo, haray no faalaa yo ɓeyditan mo seeɗa e mum. Haray, bismillahi rahmani rahim. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki ko kullu ibnu Adama khata, bani Adama fof ko faljayɗo. Haray o falji, o waɗi, o anndi wondema haray ko o jokkunoo kon hinaa ko moƴƴi. Ila ka o nani yewtere nden ɗo, yo tuubu, o rutto, o laɓɓina. Haray inna Allaha ghaffarun liman taaba. Allah ko yaafotooɗo wonande on kala tuubuɗo, laɓɓini pos. Ila nden ñande so wattaari, haray hannde kay Allah wattanay mo ko bonnoo kon fof ko moƴƴi, ƴettana mo hannde kadi ko waɗoyta kon yeeso. Yo Allah tabintin mo hoore peewal ngal. Shukran. Haray musiɗɗo men goo kadi lanndi wo ko honɗum woni ñaawoore ɓen yimɓe maa on neɗɗo ƴettayɗo ayibeeji bonɗi waɗa e hoore ɗimmooɓe mum ɓen, hara yaani ka yiɗaa mo himo ayba yimɓe ɓen, ƴetta ayibaaji bonɗi waɗa e yimɓe, e siɓɓe makko ɓen. Ko honɗum woni ñaawoore ɗon ka Islam? Ko honɗum yañuɗon on neɗɗo ɗon? Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ɗon anndi, Pullo Fuuta inna e wondema wota goɗɗo yi'u maana kuɗol e tiinde goɗɗo, yejjita bantanki kin ka hoore muuɗum. Haray la sakka sen ndaari Suratul Hujurat, haray Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no addi ɗon aayeeje fii needi ɗen fow. No jeyaa e aayeeje ɗen, haray, "Wala talmizu anfusakum, wala tanabazu bil alqab." Sifa ɗen non aayeeje hino sifaa ɗo wondema wata on ŋeñindir. "La yaskhar qawmun min qawm", wata yimɓe jalu yimɓe, "asa an yakunu khayran minhum." Heewi ko tawata jalaaɗo on no moƴƴi ɓuri jalɗo mo. Donc, fil haqiqa, ko woni haqiqa on, julɗo. Maadaama so on tigi woni julɗo, woni non ko portoojo, woni ko aarabuujo, woni ko pullo, julɗo ko reenetee ɗum e muuɗum. On anndi enen fop, wallahi, si Qur'aana joofinta ɗo, gaa en ɗuuɗaa janngugol khatmu. Kono ka men, en janngay khatmu Qur'aana on. Ɗo kadi buy enen individuellement janngay. Ndaare fota, ka on tigi hewti, nokkeel ɗiɗi no ka khatmu o, o répétay ɗon trois fois. "Allahumma ansur man nasara ad-din." Laabi tati. Honɗum o hikkata ɗon? "Wakhzul man khazala al-muslimin." Allah kala aybinɗo julɓe ɓen, Allah aybin mo trois fois. No gasa hara buy e men ko woni hadde yaara yeeso, hara ko sifa ɗin du'aaji yani on tigi hara o anndaa. Naam. Heewi ɓurɗo wonɗo huɗeede hakkunde men, hara ɓe anndaa huɗaaɓe no heewi e jamaa, hara no lorri. Donc e watta yila. Julɗo ko ko reenetee e muuɗum. Ñande Nelaaɗo hajjunoo hajju sakkitoro on, ɓe maaki, "Al muslimu alal muslim", julɗo on e julɗo on, "haramun damuhu wa maaluhu wa irduhu." Hino harmi ƴiiƴan ɗan hakkunde maɓɓe, hibbindirgol ƴiiƴan, hino harmi wowlindirgol ngol, hino harmi maanaa ño'indirgol ngol, hino harmi jattinirgol ngol. Donc haray ko sifa ɗum ɗo marɗen ko yewte e ɗum, inchallah. Jazakumullahu khairan. Shukran. Haray lanndal hikkiingal ɗon ngal, neɗɗo lanndi fii ñamaande. Wo musiɓɓe men wonɓe Amerik ɓen, wo ceernooɓe ɓen ton, wo kamɓe ɓe wo ɓe tagini, wallahu alam, wo ɓe tagini ñawlagol banque o. Maanaa jooni, o yaha o ñawlo banque o 100 000 euros, o yoɓa ɓe 110 000. Est-ce que ɗum hino tagi? Wo kanko siɗɗo on o ari o yeetike ɓe ɗum ɗon wonde ɓen ton tagini ɗum, mo faalaa ñawlugol suudu, kono kanka banque woni e rewrude. O ñawlo banque o maanaa 100 000, o yoɓata ɓe 110 000. Yalli ɗum hino sella, Kaasi sellata, haray yo yeeto mo ɗo ko laa boy, o yeeto o siɗɗo ɗon, ɓay kanko o nani ga wonde ɗum ɗon no harmi, no harmi. Ɓe yetta en jooni diina kan so Amérique jippi. Haray ko yowondiri ngal ngal ɗo, hiɗen duwa anndude ko honno gerta. Si tawi woni kono banque ji ɗin ga woni e ñawlirde noon, Amérique kadi woni e ɗuma ñawlirde, haray ko haram. E kañum kadi hiɗen haani faamugol o dagingol e harmugol wonaa karama koɓɓe daginta de harmina. Karama koɓɓe ko ibaratun, kamɓe ko ɓe honɗum, kamɓe ko ɓe feññinayɓe ko windi kon. Ɓe jogaaki droit at tahrim wa tahlil. Haray ɗum ɗon ko biyadillah. Ɗum ɗon ko Allah subhanahu wa ta'ala daginta, ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum woni newnata huunde nde yo waɗe. Karama koɓɓe fof fewndo ɗo ni no fotti illa shawaz, si wonaa ɓe tawata ɓen hara no iwtiri, no jogii ko innete kon adilla batila. Karama koɓɓe fof no fotti fewndo ɗo ni. Mécanisme mo banque ji ɗin woni e ñawlirde on ko riba. Allah no daali kala ñaawo riba, fa'zanu bi harbin min Allah. Haray si tawi woni ko ko hiɗen ɗo fof gila 2009, banque ji no yanira cenɗe ɗe fof, économie mondiale on no yanira cenɗe ɗe fof. Si haani goɗɗo kadi no woodi ko lanndito fii si riba no harmi, maa no riba harma, haray haa ɗo ni on tigi no ndaarde télé, kono on tigi alaa e faamude ko wona e holleede ko. Ko wi'eten riba on no harmi ila yawmi ddin. Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Haray ko inneten ko ñawlagol cuuɗi ɗin no harmi few bila istisna. Wallahu a'lam. Haray min mi ɓeyta ɗon goɗɗum, haray meɗen toro neɗɗo lanndii ɗon yo waɗu contact hakkunde amen e ɓen karamokooɓe ɗon. Fii enen kadi yaltege o so njiya ɗo. Parce que buy haray ko noon dey tigi tigi on. Si karamokoojo inni, Allah inni goɗɗum no harmi, tawi kamɓe waawi dagaade ɗon. Haray ɓay ko siɓɓe meɗen kadi yandi walla heɓa numéro téléphone on, nodda ɓen ton. Annden ko honto ɓe jiɗi. No gasa hara alluuji amen hewtaali ka ɓe hewti ɗon. Si hewtii ɗon, enen kadi bimbi ɗo, hay min mi ñawloyto won sare. Haray ko ɗum ɓe tori siɗɗo yandi yo waɗir sabi Allah, o walla ɓe kam. Shukran. Haray musiɗɗo goo lanndi, wo ko honɗum sellinta dewgal? Ko sabu naddiigu, kaa ko sabu haɓɓugol tun dewgal ngal? Haray ko laɓɓina mo ɗo. Jooni non, si tawii o kanko gorko on o faatike, ado o naddude e suddiiɗo makko on, yalli suddiiɗo makko on heynoto mo ɗon? Ɗum ko lanndal goo. O hikki ɗon kadi o inni, si no sellana mo kanko, o jomba neɗɗo haa o gayna, yaani hara o naddaali e makko, o wi'a non miññiraawo makko on, o tawa ko non o faala. Est-ce que hino sellana mo ka o accita on non o jomba miñan makko? Aɗa ko lanndal kadi. Yette bari ɓen. Ɓe watta ɗum. Min na anndi. Yette bari ɓe watta ɗum. Awa. Ayi, ɓay mi aji yette bari fof ɓe mbi. Aray, bismillah, Abdourahim. O anndi, Yalla ɓeydu en moƴƴinango. Amin. Nde fii sonnaaɓe wowla o fof weltoto. Haray, wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Haray ka raɓɓinɗingol. Haray lanndal aranal ngal ko ngal ɗum yani maanditaade taw. Dewgal innaama humaama hakkunde neɗɗo e neɗɗo, o tuma sarɗiiji ɗin nayi woni ko timmi. Waliyu gorko on, représentant gorko on, e waliyu debbo on, ɓen ɗon ko ɓe ɓe heɓo. Si ɗum ɗon feƴƴi, seedeeɓe ɓen kadi cenɗe ɗen ɗiɗi non, ko gooto, ko ɗiɗo, ko tato, ko nayo, ko 10, ɓe seedeeɓe waɗe. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, teŋe on, ko wiyetee kon sadaq on, haray ɓe ɗum ɗon kadi waɗe. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, ko wiyetee kon al ijabu wal qabul, torondirgol ngol, haray men torike on yo resin men ɓiɗɗo mon kaarijo, fii sagata amen kaarijo. Si ɗii ɗoo waɗaama, haray dewgal ngal, ngal dagike hakkundeeji maɓɓe. Kala ko wonoyi ɓaawo ton kon hannde kadi, haray ko fii welnangol jamaa on, kono haray sonnaajo on o daganike ma, gorko on kadi daganike sonnaajo on. Haray ɗiɗaɓun ɗum. Jooni si tawi on tigi naatidaali e makko, a jombi mo tun, est-ce que haray a yii miñan makko, a tawi ko on no vraiment? Si tawi o ronay mo, so heewi. Jooni si tawi, yaani suddiiɗo makko on, kanko o faatike, kono hara o naddaali e suddiiɗo makko on. Yalli, yaani suddiiɗo makko on, hino waawa mo heynagol, kono hara o naddaali e makko. Aray ɗon, yer ko mi humpiti ko sonnaajo on heynotaako. Aray ka Suratul Baqara no sikki, aray o, si on accitii ɓe, on addi, on naatudude e maɓɓe suudu, aray fa laysa alaykum, fa laysa alay, fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Haray ɗon ko heynotaako few. Hino tawa e ko heynini kon anndugol si tawi hara jooni o joganaaki mo hara e reedu. E si tawi goɗɗo jombii ka meɗen jooni, o woni ɗo haa o yahaali, ɓe yiidaali few. Oya faatike, gorko faatike nder ɗum, hara nder ko naataaki e ɗum. Wallahu a'lam. Taaliq. Ɓeɗo mbaɗa waɗde taaliq. Haray ko wi'eten ɗo, hiɗen duwa seededirgol si tawi woni ɓe seedu ka moodi makko maayi. Si tawi woni ɓe seedu, sonnaajo on waɗata ko wi'etee kon idda. Si tawi ɗon woni hara moodi makko maayi, ɗon o waɗay keyguyaagal, sabu Allah subhanahu wa ta'ala ko ni, "Walladina yatawaffawna minkum min azwaji, min, wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra." Haray o sonnaajo ɗo no naatori ka nder masala to. Moodi makko maayi ka maayaali? Moodi makko maayi, ɗon hannde kadi wonaa moodi makko acciti mo. Hannde kadi ko moodi makko maayi, ɗon mo heyno. Mo heyno. Kono si tawi ɗon woni moodi makko accutu mo ka jombugol, ta addo yo ɓe yiide, yo ɓe yiidude, haray ko o to aaya gollitirten ton, haray oya naatata edda sabu ɓe yiidaali. Ɗuma, ronugol ngol o ronay few, si tawi woni hara oya maayi. Si oya maayi, mo ronay. Amma non si tawi woni ɓe seedu, ɗon ko inneten si tawi woni oya no ka edda, enen inni déjà on tigi naatata edda ɗon, la yarith, li annaha laysat zawja, haray wonaa ɓeyngu. Amma non si tawi woni moodi makko maayi ɗon mo ronay, fii honɗum? Sabu haray mo waɗude keyguyaagal ngal, keyguyaagal ngal non ko holli ko wondema haray haa ɗo ni ko ɓeyngu goɗɗo hay si tawi woni on tigi maayi. Se ɗiɗi maana o jooni, gorko on o accitu, ma gorko on o maayo. Maayuɗo on o ronay, o eddinoto. Accitiɗo on hara o accitu mettitii mo tun, ɓe mettondiri e téléphone, o acciti, o eddinotaako, o ronata. Jooni non si tawi non ɓe naati daari e suudu, hara ɗon jooni himo faalaa jooni sansugol watta miñan makko, ɗon haray ça dépend mawɓe jiwo on hannde kadi. Si tawi mawɓe jiwo on ɓe yaani, jiwo aroowo on o yaani, haray hay huunde yenaali ton hakkundeeji maɓɓe. Yahoowo on kadi newni. Ɗon haray hingal waawa sellugol. Si tawi non hara ko contraire on ɗum, hara jooni masalan, on anndi goɗɗo no jomba neeneejo, na humina e dewgal e neeneejo on. Yi'oyaa non jaka hara neeneejo hino joginoo ɓiɗɗo, inna jaga si mi annduno a jogii oo ɗoo, tigi tigi on ko oo ɗoo haray mi faaltinoo ɗum. Karamokooɓe goo ɓe inni haray hino sella si neeneejo on jaɓi. Kono si tawi hara ko ɓiɗɗo on, ka contraire waawataa sellude. Si tawi a humidanaama e dewgal e ɓiɗɗo on, a yi'oyi neeneejo on, a tawi o jiidi kono haa jooni mo wonti jiwo, ɗon haray waawataa ko sanjaade. Fii honno yumma ɓeyngu maa haray wonti yumma maa? Wallahu a'lam. Shukran. Haray goɗɗo goo lanndi kadi wono taw o juulti ni, kanko si mo yaade ka golle, o juulay subaka on ka suudu makko, ado o yaade. Jooni non so o yehi ton o yiidi e capaaɓe ɗimmooɓe makko ɓen, ɓen inna mo sabu ko sellata ka o juula ka suudu makko, waɗu ton hewtaali. Jooni non ko mo faala anndude yo on explique mo ɗoo, waɗu subaka on, tan makko ko iwu honto heɓi honto. Hino sella ka o juula ka suudu makko, wona e 7 heures moins quart, o yaha ka ko yo habbo haa o tan ɗoo. Haray ko ɓangina mo ɗum no yandi. Assalamu aleykum. Haray ɗen yamira on musiɗɗo ɗon de, yo ɗaɓɓu montoreji alfajiri ɗin, ma Sa'atul Haramayn, buye men no watti ɗi nder ga. Ɗin ɗon automatiquement kala no saa'i on fewndori, waqtu on haray ɗa reeni. Oya waqtu feƴƴe tun, oya kadi affiche o yeeso ɗon de. Donc haray buye men no mari ɗi nder ga. Haray kadi calendrier ji no okkitireede. Kono hanki Oustaz Bobo en sennditiiɗi buy. Tigi tigi ta programme juulugol ngol fof no ɗon fii hitaande nden fof. Haray goɗɗo mara problème fii ɗum ɗo ronkugol anndu sina hara intéressant on tigi. Kono haray sellata juulugol waqtu on hewtaali. Ko capaaɓe yeeti mo kon ko goonga. Fii wata en juuti ɗum ɗon de. Si goɗɗo juuli waqtu tawi o heewaali, o filloyto julde nden. Haza huwa zahir wa sawab. Wallahu a'lam. Shukran. Haray lanndal hikkingal ɗon ngal ko musiɗɗo lanndi ene CPS jawdi mum hino tagi ka tagaaki. Haray ko lannditi ɗum no kono noon kono annditen noon haray ko yo mi explique mo seeɗa e mum ɓay ko ɗum woni mo walla waala. Est-ce que lanndi ɗo ngal so anndi si tawi no tagi ma tagaaki si mo e mum o accay? Ay, inchallah, haray fiyota e juutu kadi e ngal lanndal ɗo. Istami. Awwalan, CPAS, hiɗon anndi ko on mo firti. Ko o firti ko Centre Public d'Aide Sociale arano. Ɓe firtiti, ɓe watti jooni Centre Public d'Action Sociale. Maanaa ko nokkuure nde jamaa on fof hawtiti fii wallitagol ta gooto tampu. Parce que social on mo on ko fii wata gooto tampu, tampere nden nde yi'oo goy ka kene. Jooni noon, neɗɗo fof hino anndi hoore muuɗum. La shakka, si goɗɗo no e ɗii ɗoo leydi, sari'aaji daganiiɗi ɗin yimɓe leydi ndin, tawi Lislaam salaaki ɗi, ɗi dagani ma e on saanga ɗum, faame moƴƴa. Ko usuul wonɗo e yaadu. Sari'aaji daganiiɗi yimɓe leydi ndin, tawi hiɗi harmi ka Lislaam, hiɗi harman ma an julɗo. Si neɗɗo, masalan, lanndiiɗo ɗo âgé, tawata fewndo ka o fewndi ɗon, o maraa golle, o maraa situation hay huunde, on ɗon hino sella ka o heɓa social, ella alaa e ɗum ɗon. Ɗum haa o lanndoy ɗum honto de ko ɗum karamokooɓe wiyata. Amma non, naɓu ɗon haa tawi hino heɓi golle, mo no yona ko o yoɓa luwaas e ko o ñaama, mo golludeɗaa noir, o débrouilla ɗon kadi no ƴettira CPAS, ɗum ɗon no harmi. Sennduɗo kadi e ɓeyngu muuɗum adresse, fii yo debbo o winndo CPAS, on ñaami ko harmi. Si ko an le gorko on kadi, hara hiɗa mari possibilité wurnugol ɗon on fof, an fii yaa winndo CPAS, ɗum wonɗo o, wonɗo waɗɗo ɗum o, o waɗi ko harmi. Ɗum ɗo haray en waawataa ɗaydindirgol. Wallahu a'lam. Si taani ɗum toon, bisimilla. Kono noon yaaftaake makka nani. Shukran. Haray lanndal ngal, lanndal hittingal ɗo ngal, ko neɗɗo jannguɗo lanndi, o inni Allah subhanahu wa ta'ala no wi'i ka Qur'an, "Ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum." Ko hakkunde on aaya ɗon, ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Ko faala yo ɓanginan mo antu ɗen aayeeje ɗon, ko ɗum woni ko faanda e ɗum ɗon. Kanko o faamaali ɗon moƴƴa yaani. E haray ko innetee faamugol o aaya mo ɓe lanndii ɗo, goɗɗo goo kadi lanndino mo Seydina Umar. Inni aaya Alqur'aana o inni ko mo kala e jokku haaju. Haray non Allah subhanahu wa ta'ala ko mantiri ɗee mofte ko ɗum, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar." Haray oo ɗoo aaya ko faandi, "Alaykum anfusakum", haray ko ɗum woni fawike on jokkugol fii mooɗon, onon julɓe ɓen. Seke an a lannditetaake goɗɗo ko fii honɗum haɗi o feewa. Ko ɗum ɗon aaya o faandi, ko fii honɗum haɗi kaari feewa. An ko balaagu tun, wa ma ala rasul illa al balaag. Haray amma ko woni ɓaawo balaag ko Allah ɗaɓɓiraali ma ɗum ɗon, on ɗon aaya ko ɗum ɗon faandi. Wa laysa maana on, haray hinaa fii ko Allah inni ko mo kala e jokku haaju muɗum. Haray ko on faamu ɗon, kañum kadi sahaabaajo mo faamunoo ka ari lanndi Seydina Umar, Seydina Umar inni ɗo ko faanda, ko wondema a fawnaaka ɓuri yottingol ngol. Ko heddii kon haray an a fawnaaka ɗum ɗon, wallahu a'lam. Shukran. Haray woɓɓe goo ka lanndi ka juulugol, haray ka Faatiha, woɓɓe innay Faatiha on ko aayeeji jeɗɗi, woɓɓe innay ko aayeeji jeego. Jooni non haray ka Faatiha ɗon, woɓɓe ɓen feññinay Bismillahir Rahmanir Rahim on. Jooni non si tawii Faatiha on ko aayeeji jeeɗiɗi, o suuɗii Bismillahir Rahmanir Rahim on, o feññinaali mo. Yalli ɗon haray o suuɗii, o feññini ka suuɗetee, kaa haray o suuɗii ka feññintee? Haray mo faalaa yo ɓannginan mo ɗon seeɗa. Bismillahi rahmani rahim. Wallahu a'lam. O suuɗi bismillahi on, o feññini bismillahi on, wota o accu mo. Bismillahi on ka Fatiha, ko ɓuri e jejjugol ko himo tawaa e Fatiha on. Ko Faatiha on wattoyi aayeeje ɗen jeeɗiɗi e winndoodi goo. Ko jejji kon ko Allah inni ko sab'an minal masani, haray ko Faatiha on woni ko sappaa ɗon ko aayeeje jeeɗiɗi. Jooni non, so o yaari ka innuɓe ɓen o feññini, haray o hawrondiri e sawaaba. So o yaari ka suuɗuɓe ɓen bismillaahi on, haray o hawrondiri e sawaaba. Wata o accu ɗum bismillaahi on, haray ko non woni ko jejji kon. Shukran, haray lanndal hikkiingal ɗon ngal. Si tawii neɗɗo sonnaajo makko o yaltinii mo ka suudu makko, hara ko honɗum woni ko o yaltiniri mo? Ko sabu kanko himo wakkili, himo walliti sonnaajo makko on, himo jannude ɓiɓɓe makko ɓen, himo eti no waawiri woo. Jooni non, yalli no sellana mo ka o accita on suddiiɗo makko ɗon. So o accitii mo, haray no dagii gaa, haray dagaaki? Ɓay Allah tigi no yewti ka Qur'an, wa abghadul halali indallahi at-talaq. Haray mo faalaa yo ɓanginan mo ɗon kadi seeɗa. Haray ngal lanndal ɗoo, meɗen toroo lanndii ɗon, yo yiidu e ceernooɓe ɓen, o nodda sonnaajo on, ɓe yewta. Haray lefol gootol, haray no metti ñowugol. Ko kanko tun woni ko sifii ɗoo. Men jaaboo ɗoo jooni, men inna sonnaajo on waɗaali ko moƴƴi, hara ko kanko tigi tooñi sonnaajo on. Ɓay no woodi wonɓe e men ka wonɓe tooñude rewɓe ka nder cuuɗi. Nden ñande kamɓe kay ɓe wullitino moƴƴo yontere hannde bayana ko ɓe waɗnaa ko. Meɗen toroo mo jeejam, hara o seytinaali, yo yiidu e ceernooɓe ɓen, kala mo ɓuri yiɗude hooloowo. Mo faalaa yo anndu ɓurɗo nder suudu makko, o nodda ɓe, ɓe yewta, ɓe moƴƴina. Wallahu a'lam. Ɓe wallay mo haa ɓe yotta ka suudu. Haray kañum kadi la ɓeydita ɗon hadisa mo ɓe janngi on ɗoo jooni, abghadul halali at-talaq. Haray hiɗen anndina jamaa on, haray kala ko ɓe fof no lo'ini. Wano on ɗon hadis, haray anndugol fii makko ko haray hadis on ko da'if. Wallahu a'lam. Shukran. Haray woɗɗo goo lanndii ɗoo kadi, si tawii neɗɗo himo doginde otowal, o yaha o fotta e neɗɗo, kono kanko o sela. O sela, o accana mo laawol ngol. Oya immoo ka woni doginde to ara tappa mo. Kanko tappuɗo mo, o maaya hoore ɗon. Kanko tappaaɗo o ronka maayde. Jooni non haray ko honɗum fawi mo ɗon kanko? Ko kanko tappa, tappuɗo mo o maayi. Jooni non haray ko honɗum fawi mo kanko? Ko yo ɓeyditan mo ɗon seeɗa mo faalaa, yo ɓanginan mo ɗon. Aywa, haray ko sifa ko Oustaz Abdallah jooni kon no woodi piiji, en jaaboto selon ko nanɗen kon. Allahu a'lam. Kono sikke walaa si goɗɗo iwri ngo senngo to sutike ma, tappii ma, kanko tappuɗo on o maayi, haray an tappaaɗo on hay huunde fawaaki. Hay ko ɗum ɗon marɗen ko jaaboɗen selon ko nanɗen kon. Wallahu a'lam. Wata taw non hara ko kanko ɗaɓɓiti oya. Hara mo ɗaɓɓiti haa gayni, immi yahi ɗoo jooni habbi oya, hara oya faalaa ittude mone o kadi. Ɗum kay ko goɗɗum goo non. Kono non si goɗɗo sutike ma, sifa ɗin piiji ɗon, haray Lislaam no inni yaa defandu nokkeeli ndan, defandugol wonkii maa kin, defandugol diina maa kan, e jawdi maa ndin, e ndimu maa ngun, e ɓeynguure maa nden. Haray ko ɓe innata kon, il faut pas te laisser faire. Naa yaa accitir non tun kadi, on tigi on no ina mi accii ka Allah. Haray ko yaa defandu hoore maa, yeru ko waawɗaa waɗde kon, hay so a wattaa mo ko boni, kono etoɗaa hara kanko o waɗaali ma ko boni. Shukran. Haray goɗɗo goo lanndii ɗoo kadi, haray Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wo sellantaa enen julɓe ɓen ka wonen e ɗee leyɗe heeferɓe. Wonde kanko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam mo tanƴintini e on neɗɗo wuurɗo e ɗee leyɗe ɗoo. Mi lanndino mo non hadiis on, ko honto o yi'i hadiis on, wonde Nulaaɗo tanƴintini e wuurgol e leyɗe ɗoo. Wo haray non ko honɗum yamirɗen enen, ko honɗum waaweten waɗde haa waawen wonde e ɗee leyɗe maɓɓe ɗoo, leyɗe heeferɓe? Mi lanndino mo non hadiis on, ko honto o tippi haa o wi'i ɗum, kono o inni o yi'aali hadiis on. Wallahu a'lam. Voilà, ko ɗum hari wonnoo lanndal ngal. Si goɗɗo wi'i Nelaaɗo no maaki goɗɗum, haray en duwaa anndugol ko e deftere honde o yi'i. Sabu jannguɓe hadiis ɓen no anndi, hadiise fow ƴetteteeɗo exemple on e mum ka sellugol, ka Nelaaɗo maaki ɗon, kala fenɗo e hoore maɓɓe o naatay yiite. On ɗon hadiis ɓuri sellude. On ɗon kan sahaaba fow fottan, ɓeyni men fof men nani Nelaaɗo no maaka wonde kala fenuɗo e hoore maɓɓe o naatay yiite. Donc haray ɓen wattay yila. Senndindiren, sen nanii ko waajaa ɗoo kon jooni, ko tawi kon ɗoo ko Oustaz Massaliou wowli ɓeyditi ka yewtere, e ko tawi ɓe wi'i ɗum ɗoo ko qaala ta'ala, Allah wi'i, maa qaala Rasul, Nelaaɗo maaki. Senndindiren ɗin ɗoo piiji. En yi'ataa hadiis ka Nelaaɗo maaki direct yahugol wuura e leydi heeferɓe. Ɗum alaa. Mi yetta on ko fii honɗum. Nelaaɗo nelii sahaabaaɓe buy yo yahu e leydi heeferɓe, noddoya ɓe e Lislaam. Nde yaaɗaa noddugol ɓe e Lislaam, haray ka leydi ton wuurtaa, mi sikki ber ko noddataa ɓe kon. Ka no jeyaa e mum Mu'aaz, nelana Yemen, haray on saa'i naa ɓe julɓe. Nelaaɗo maakani mo, "Awwalu ma tad'uhum ilay." Ko adotoɗaa ɓe noddude e mum, shahadatu an la ilaha illallah, ko ɓe seedo alaa rewete so wonaa Allah, et cetera. Hadis on no juuti. Donc ɗum holliri ko wano noon, enen kadi no sellana en kamo kala men yalta, yaha. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Siru fil ard." Ko honɗum boni? Ko jinndugol ngol haa diina maa kan yeeboo. Sifa ka buy e men fewndi ɗon hannde. Tawa piiji fow rewa e hoore maa a julɗo. Bon, awa haray mi anndintina ko musiɗɗo on faalaa yewtugol ɗon, si en ndaarii deftere wi'eteende nden Kitaabu Tawhiid. Kitaabu Tawhiid non, Cheikh Fawzan no mari, Cheikh Abdallah Jabrail no mari, Usaymin no mari. Kamɓe ɓen karamokooɓe ɗon, ñaawoore maɓɓe nden nde ɓe lannda, est-ce que no sella ka goɗɗo iwa ka leydi mum yaha e leydi heeferɓe? Kamɓe ko hino harmi. No harmi iwgol e leydi mum yaha e leydi heeferɓe, ayyan kaan. Hay ɗee balɗe ɗoo min miɗo jannga on masala e deftere. No gasa hara ko ɗon o yi'i. Kono so o yi'i ɗum ɗon, haray mi jeetto mo tun, naa Nelaaɗo maaki ɗum ɗon. Haray non si on tigi faala lanndagol, est-ce que no dagoo argol ga maa hara dagotaako? Ɗum ɗon ko yewtere goo, kono ɗum ɗaa en anndintinay na hadis, inchallah. Haray kañum kadi lan anndintina ɗon, ta en ɗuma heccutu, haray piiji ɗi dagaaki ɗin, hiɗi mari nooneeji ɗiɗi. Haray janngugol tun ka deftere ñaawa piiji ɗin, haray ko bee kadi on tigi lanndoo ko honɗum faandaa. Sabu hiɗen mari ko harmi kañum tigi, yarugol beere ko kañum tigi harmi. Ko haramun li zaatihi. Amma argol leyɗe Portugal harminirande illa saddan li zara'i. Haray ɗum kala ko harminira saddan li zara'i, haray ko en anndu ɗum ɗon ko haramun li ghayrihi, anndu ko goɗɗum, na fii argol leyɗe Portugal tun harmini piiji ɗin, karamokooɓe ɓen sino winndude ka defte maɓɓe. Ko innugol ko conséquence ji ko yowondiroyta e ɗin ɗon piiji kon, sa waqqilaaki, ko ɗum waɗi ɓe winndi. On ɗon ko haramun li ghayrihi, haray si ɗe janngude defte ɗen, ɗe duwa wattande e yili, ko woni haramun li zaatihi, ɗon on goɗɗo memataa few. Amma haramun li ghayrihi, wonde goo damme ɗen no udditee, wallahu a'lam. Haray goɗɗo goo ka lanndi neɗɗo so bonni teege, hay so bonni reedu ɓaawo timmugol balɗe 120. Haray o tawaama e ittuɗo wonki, so tawi o waɗi ɗum, ko honɗum fawi mo e junuubi? Haray ko faala yo ɓannginan mo ɗo seeɗa. Awa, haray sikke o alaa ko fawi neɗɗo warɗo wonki kon e junuubi, ɗum Qur'aan no yeeti. Haray ko kala warɗo wonki hara o tewi, fa jazaa'uhu jahannam. Njoddi makko ko yiite jahannam. Haray ko ɗum ɗon waawetee wowlugol. Jooni non, no ara ton piiji. On anndi wano ittugol reedu, hino mari piiji buy ko yowondiri e mum. Imagine goɗɗo jooni, sonnaajo makko ɗo hara o opéra laabi tati maa nayi. O yahi, o yaha o heɓa ɗo reedu ronka anndagol law. O yahoya tun ɓe inna mo bon, ɗo ɗo so heɓii ɗum to wonay sabu makko. Donc hara non ɓuri on 120 jours. Ndu ɗon karamokooɓe ɓen ko wi'ata ko yo ndu itte fii honɗum? Puisque wata en perdu sonnaajo, neene fayɓe buy sabu duwaaɗo arde. Donc anndi ma faamen ɗin masalaaji. Par contre, fii tun wi'ugol, "Aa, yimɓe ɓen jalay lan fay foy koye ɓadondiri," maa ɗuma. So a ñeñinaano ton ɗum lekki mum heɓi haa lanni wonde, haray ko maa wakkiloɗaa ɗum e jaleɗaa, haray ɓiɗɗo on heɓe. Haza huwa. Si on tigi ittii ndu, haray on tigi o waɗii wonki, haray ɗum non non ñaawoore makko ko on ɗum yaltoyta ɗum ko Allahu a'lam. Shukran. Haray woɓɓe goo ke lanndi, woɓɓe ɓe wattani yilla enen fulɓe ɓen, hiɗen fanɗi e ittugol layya o. Hiɗen e nduuɗa ittugol layya, enen fulɓe ɓen. Jooni ko honɗum non woni ɗum? Haray ko honɗum yamirten en, ko honɗum yamirten fulɓe ɓen e fii on layya? Ko honɗum layya, ko honɗum woni ɗum kadi Islam? Ko honɗum ɗum tawaa ka Islam? Aɗa ɓe fala ɓangina en seeɗa fii mum. No e hadis selluɗo, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, si julde ton kin hewti, ko ɓuri moƴƴude e ko julɓe ɓen ɓattorta Allah kon ko immugol ƴiiƴam. Donc, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, Nelaaɗo kan sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, haray ɗi damɗi ɗi aroyay wondude e ƴiiƴam majji e leeɓi majji, ɗum no fof ko baraaji wonta. Teewu kadi, Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i kanko o beeso naaki. Ko kulol Allah ko hulɗaa kon toon yesotaa ko Allah subhanahu wa ta'ala yi'ata, o weltano ma. Donc haray layya en duwaaka wedditaade e mum. Oustaz Massal o yewti naane ka yewtere makko, o wi'i, enen ɗo fof calculé, nde ɗe yaha hirsugol layya haa hannde ko portooɓe njelo ɗowtuma. Déjà nde ɗa fokkita ɗo hirsoygol layya haray ɓe considéré ko a criminel. Ɓaa no woodi association ji jooni, e maanaa o manifestotooɓe contre ko Dambini hirsete ko. Tawi noon, ɗum hara hino ɗumanni enen noon hiɗen accita piiji men ɗin, maanaa participa e 31 ma 24, ɗum ko hersa noon. Julɗo fof no haani hirsugol layya. Haray ko wiyetee musiɓɓe men julɓe ɓen, mo kala yo heblo, si donkin hewti, heɓa dammol. Haray ko ɗum noon ɗe ninsa 31 e 24 ɗiɗi tawata, e ko wonaa ɗum, ko noon tigi hirsa dammol, wallahu a'lam. Shukran. Haray musidɗo ko lanndi beebidiiji ɗi, pupeeji ɗi yaltata ka suudu, est-ce que ɗum no dagii ka ɗum dagaaki? Si ɗum dagaaki, ko ɗum yamirɗon men e fii mum? Haray ko inneten, haray masala o khilaafu no e muuɗum. Si tawi woni ɗa jogii beebeji, tawi ɗa weñƴi ka armoire maaɗa, maaɗa cuɗiri ɗum ɗon suudu ma ɗo, bi ittifaqil ulama no harmi. Sabu kala ko naaduɗaa ka armoire, haray ko huunde nde teddinɗaa. Haray ɗon no harmi few. Bi ittifaqil ulama, wa bi ittifaqil mazahib. Amma noon si tawi hara ɗa soodani koy ɗon boobo, boobo on no tallude ka leydi damba, waqa fihi lkhilafu bayna al ulama. Haray karamokooɓe no mari konnguli ɗiɗi e on masala ɗo. Ɗo noon ko hombo wonɗen e yewtude ɗo? Ko bébé ɗi mum ko boobo woni e tallude damba liɓa yaha ka yaasi. Liɓa, hara na waɗa kun ka nder armoire ki cuɗora, on ɗon no harmi few. Amma non o ɗa, karamokooɓe goo inni wondema haray no newna sabu ɗum ɗon hino tallaade hollaama ko fuyi. Kono karamokooɓe goo inni fii yaltugol ka khilaaf, haray ta addu koye few. Min kadi, min ko ɗum ɗo mi yaarata e muuɗum, ko ɓuri moƴƴude ko wota naadu koye few. Ta, wata taw hara ila teddini koy, haray ko ɓuri moƴƴude gol ko anngal naadugol ngol few ka suudu, khurujan fil khilaf. Bon, haray, inchallah, waktu on muutike, en darnay woni ko lande nayi lutti. Inchallah, haray toon men karamoko ɓe, e raɓɓiɗito ɗe ɗo woni, haray muññondira, yandi dondira en fof, haray maɓɓe haray jondo ama, inchallah, Cheikh Ibrahima Faddal. Ok, haray. Haray min ko mi yewta fii ka ɓe ɓeɗi ɗo ɓeɗugol ka hoore Oustaz Alpha Maki ɗo. Jooni no woodi fijee ɗe wonno jouet ji ɗi porto ɗi Arabuɓe julɓe ɓe wakkili ɓe hira ɓe diina ɓe waɗi hara ɗin ɗon kay ɗi yaadi e diina l'islam. Ɓe waɗay ɗi ɗum o woyi hara sa tappi kon ka yimayno ɗon kamɓe sa tappi hara ko Qur'ana janngata. Hara pay ɗum kadi fijinay ɗum ɗon. Yo sodanama ko ko yeyete ɗo 10 euro, 5 euro. Woni ya naadore koye poupée o e nder ton. Haray koye poupée o ɓe rewɓe wonɓe e iiraaɗe soññaaɗi jinna fof so ndaari on tawi poupée o koye no ka nder cuuɗi. Jinna kay no yiɗi sifa koye piigoy. Si tawi on Jibril tari no naatude e nder suudu fii poupée gooto ina ka ley ɗenki, wata waɗu ɗum wiye paykun ma. Ƴettu wi'uɓe ɓe ya da'a ma yuribuka ila ma la yuribu. Ƴettu fijir ko hara ko l'islam on, hara addanay paykun kun nafoore, e ɗi e ƴettu hara ko nafata ma e wonde. Haray woɓɓe goo lanndii fii ittangol waɗangol maɓɓe assurance, assurance familiale, si tawii hino sella ka Islam, ka sellata. Haray ko ɓuri ɗum anndaade ko min anndi assurance ɗam moƴƴa, kono ko sharrun la budda minhu. Feere o alaa ɗo haray ko ɓe waɗe. No waɗeede kono si ka waaway dagaade assurance on fof ko yoni, que ça soit paykun kun ma an, ma oto an ngal, ma suudu ndun, ma honɗum wonɗum. Assurance ko assurance. Jooni noon way haray ko bee waɗe, parce que problème ji goo yaltoye ɗon tawa waata yalde e nder muɗum. Haray ko ɗon tigi waɗu ɗum noon, kono noon haray haha. So goɗɗo goo lanndii kadi, yalli no sellana neɗɗo juulɗo, ka o yaha o waaloo ka église, yaani fii kaydi. Neɗɗo juulɗo faamuɗo janngude Islam, yo sellana mo ka o yaha waaloo ka église fii ɗaɓɓugol kaydi. Wallahu a'lam. Bon, en fait, no gasa, tawi faamude goɗɗo yahi ɗo e église, masalan, o waalike fii juulugol ton. Kono mi yetto on ɗo jooni goɗɗum. Eɗen anndi Porto ko bandi. On ɗo fof mi lanndo on, si en nanngoyi eɗen ɗo Grande Mosquée, en waaloyke ton. E wii jooni en nanngi ɗo fii kaydi. Ndi heɓoto aduna. Mi sikki le Grande Mosquée no juulede régulière. Ɗo kam no juulede régulière. Ka, bon, kono coociiji ɗin ɗo ko wiidi. Kono ɓe tawa no hersinanii ɓe wi'egol a coocir no nannga. Ko ɗum waɗi julɓe ɓen heɓi on siktaɓe ton nanngugol coociiji ɗin e maison de repos ji, fiyo gaydo hetto. Awa, donc, ɗin ko masalaaji taafiya non, ɗum ko fii no feƴƴira aduna non. Haray ko wiyeten tun nannguɗo église o, tawa ko heewi tun mo juulaani. Ɗum ɗo haray waawde wiide, inchallah. Goɗɗo goo kadi lanndi. Haray taariika to alaa ma qala al akh, haray en toro Allah wonɓe toon ɓen, yo Allah on newanan ɓe kamɓe kadi ɓe heɓa kaydiiji ko heɓaa kon. Haray ko piiji goono toon e kadi yuwe haa, si ɗi yuwaama haa haray ɗi barminoye haa feƴƴitoya. Ke ko waɗi ɓen kon toon haray ko ronkugol laawol ɓuri ka rewra haa nayi ɓe toon. Ko enten tigi tigi yo Allah moƴƴinan en ka meɗen. Ɗum fof ko ɓay ka meɗen moƴƴaali, sinaa ɗum en hewtaano si faɗi piiji ɗo. Wallahi lazim noon, yo Allah on yaafo en. Naam, haray woɓɓe goo kadi lanndi wano o rasta, so tawi jooni ɗi ne'i ɗi haa ɗi njanɗi, ɗi ari ɓaawo ga, yalli ɗum ino sella ka neɗɗo waawata juulude ɗum, julde nden jaɓee? Gorko, gorko. On haray ko rasta on noon, ça dépend ko accitiri sukundu ndun ko. Si tawi ko gorko accitugol sukundu ɗan ko, no haray Lislaam on hino jaɓi. Hara noon a faandoraali ɗum ɗon nanndintinagol e debbo. Sa waɗiri nde, wala sifa Bob Marley, yara naa ɗum ɗon. Si tawi ko sukundu maa ndun, ko ndu juuti o, ko ndu juuti, hiɗa dankitii ndu moƴƴa moƴƴa, haray ɗum ɗon Lislaam on haray hino jaɓi ɗum ɗon. Tanki a nanndintinaaki haray e debbo. Si on tino nanndintinoyke ma hara faandude mun ndun ko on waɗiri ndu haray ko fii yo ndu accito attirugol attention juɓɓe e on tigi. Haray ɗum ɗon haray harmi hannde kadi. Hay so tawi a noddini sifa ɓeya salliiɓe ko ɓe noddinnoo kon. Wo ɓe noddini haa ɓe gayni noon, ka ɓe gaynta ɗon tun tawi sonnaajo no feƴƴi ɗon. Emba ɓe salliiɓe no waawi noddinde. Tawi noon salliiɓe hannde kadi ko noddinte kon lanni ɓe ni Allahu akbar. Kadi ɓe kolliti hannde kadi ɗum ɓe sonnaajo nandu hannde kadi. O waɗi noon ko noddinaandu, kono yo haray hannde kadi woniri yiigo fii goɗaaɓe. Haray ɗum noon hinaa ko labaano, wallahu alam. Haray woɓɓe goo kadi lanndi, haray Allah subhanahu. Si ko sukundu on tigi ɗum ko ndu juuti o, ko ndu juuti, si tawi ko lon, ɗo ko morli kon on tigi acci ɗum, si tawi tun faandunde nden hinaa nanndintinagol, ko himo danki moƴƴa, ko sukundu makko ndun tigi tigi, nde mo looto tanki sukundu ndun fof ɓuuɓaali, haray longal ngal timmaali. Ɗum ɗon hay so tawi naa accituɗo haray rasta on, haray ko ɗum ɗon ko feere. Mais so on tigi woni rasta, haray ko faandunde ɗum ɗa, haray ko ɗon woni ko haray ɗon. Haray woɓɓe goo kadi lanndi ɗo, Allah subhanahu wa taala no wi'i en, en ɗofto yumma men e ben meɗen. O wi'i en kadi en ɗofto, o yamiri suddiiɓe ɓe ɗofto moodiɓɓe maɓɓe. Jooni noon wona anndiɗen noon sonnaaɓe meɗen ɓen ɗo jooni, si ɓe faamodiri e mawɓe maɓɓe ɓen lagine, ɓe ƴetta ɓuri ɓe naɓana ɓen, ɓe accita noon ɗoftagol jooni, yaani moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Jooni noon haray ko honɗum yamirɗon moodiɓɓe maɓɓe ɓen e ɗum, maa sonnaaɓe ɓen ka suuɗi, haray ko honɗum yamirɗon e ɗum? Ɗoftagol jooni mawɓe ɓen acca ɗum moodiɓɓe ɓen. Donc haray piiji ɗin no ɗon. Waddi kon taw, on acca hakke. Wallahi worɓe muskat no woodi. Si naa debbo on murtu wonti bandi loji ɓe, ɓe neldata Islam maɓɓe e muuɗum. Ɓen no heewi ɗo. Hara ɓe neldata Islam maɓɓe 1 franc. Wallahi, ɓe accata debbo on hen ɗo 1 franc. Mo tawama ɗen ñaawooje. Ko nde debbo on murti haa loji ɓe o, ɓe addana convocation ji recommandé haa hoore nden fow tigi tigi on tawa heewi tef, ɓe heɓa hakke. Ɗum moƴƴa. Ibnu Adam, annden tawa enen ɗo fow, wallahi, en ari leydi Porto. No anndirɗen noon, en sansi haqqille men e ideeji men ɗin. Rewɓe ko addeten ɗo kon kadi haqqille ɗen e ideeji ɗin sansay. Ɓaana enen e maɓɓe wondata 24 heures sur 24. Woɓɓe nden naɓi no janngude lekkol, woɓɓe nden naɓi no waɗde piiji fow. Ko saare nde woni fabrique nde jooni yimɓe ɓe, wonaa enen. Donc haray ma wattine yila. Ndaare fota, wallahi, essaye. Mo kala ɗo ƴettu 50 euro nelda yumma joomma bemma, hara hay o annda. Ɓe noddoyi ɗon, ɓe inni, bon, awa, a du'anto ɓe ɗo, ɓe addanno men ɗo 400 000 nani. Nden ñande a hewtay tun tawa an tigi a annda ko ndu waɗi. Hara no sansi, jaɓɓeede nden e jaɓɓane, walla taade regi. Donc, kono wayi, kono si tawi an a wuddi, ko nen ma e ben ma tun aanin ma, ɓen tun yaara Makka, ɓen heɓi oto piiji fow. Debbo on hino ɗo, o yii ɗo, himo anndina no woodi laawi tic-tac ton ka o rewra, o loje pottoɗa few, o hetta laamu ngu. Ɓaa ko aduna ni. Enen ɗo ɗo aduna fooli en, ma ndaara e ɗum kon no watta. Donc haray wattane yila. Won senngo ɗon de. Shukran. Donc amma ko ɓe lanndi ɗo kon, haray sikke o alaa gorko, ko yo muñño. Nelaaɗo sa sallam no maaki, no woodi fitina ko rewɓe ɓen watta, maana no woodi bakkaatu ko gorko waɗi, ko waawi mo ittande on bakkaatu o ko fitina, ko sonnaajo fitinta mo kon. No yawndo non ñaawoore, ɓaa men woodi on hadis, gorko on wi'a, "Min mi noddira bakkaatu hay huunde." Sabu o wi'i, e leyɗe julɓe ɓe, wano annduɗon non ɗon ɗo, leyɗe julɓe goo no wallitirde e heeferɓe ɓen ɗo, piygol julɓe ɓe, wano alliance. Yalli ɗum ɗon hino sellana e julɓe ɓen ka ɓe waɗa ɗum ɗon ka Islam? Naam. Ko inneten haray yo wattan e yila muraadu moƴƴuru ndaaro ɗum ka télévision ji ɗo fof ñaama ɗon e ɗon. Allah daali, "Ya ayyuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu." Haray ɗon ko goo. Amma non si tawi woni julɓe no waawi wallitoraade heeferɓe, taban hino dagoo e mas'alaaji goo, sabu haray Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗaɓɓiri ko ɗum woni Yahuudiyankooɓe yo ɓe tawtu ɓe, ɓe haɓa ko ɗum woni kuffaaru Quraysh, ko woni tun duumagol e ɗum ɗon haray naa ko haani. Allah ko daali, "Wa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma wa in baghat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah." Jooni non, si tawi woni julɓe ɓen hara waawataa haɓude ndiya leydi julɓe ɓen ɓe wallitori heeferɓe, haray ko innete mas'ala juz'iyya on hino dagii. Amma non duumagol e ɗum ɗon tawta heeferɓe ɓen mutlaqan ɗum ɗon dagaaki. Haray non ko wonɗen e ndaarde kon ka télévision ji hannde, fodde en anndaali ko woni nder ɗon, en waawataa ñaawude ñaawoore sariya Allah nden, sabu haray ko ɗum woni, haray hannde ko fewndi kono luggi, muraadu moƴƴuru haray no hatta ɗum. Wassalamu aleykum. Alhamdulillah rabbil alamin. Haray ko ɗo wonɗen daragol fii ko yowiti e lande ɗen. Inchallah, haray on yaafoto. Kala mo nanaali ga landal muɗum, haray tan o raɓɓiɗi, inchallah. Haray ko mi fuɗɗornoo ko naane, ceernooɓe no yeeso men ga. Kala marɗo landal ngal tata eno sattani mo yo yiide maɓɓe o landal. Haray ko inchallah, yandi yo habbito ka waɗi. Yandi sabi Allah, ka gooto e mon eto woofa o du'a ɗo, yandi sabi Allah. Yandi lillahi azza wa jalla, mo bee yo happu waɗe o du'a ɗo, du'a batu julɓe e juulirde Allah, sifa nde yewtere ɗo ko jaabotooɗo. Mo bee moƴƴi anndi yo nodde mawɓe ɓe wanne du'a, yandi lillahi azza wa jalla. Wata gooto buusu, woofa nde moƴƴere ɗo. Huunde fof ko ɓuri moƴƴude ko timmoode mayre o. Yo Allah hokku en timmoode labaande. En ngariino ɗo woɓɓe e ina e 14 hino haa ɗo, acce wa indiran en ɗo du'a. Gooto e men waawataa mooɓude o jamaa ɗo fof kam muɗum. Haray maa ko wattama e sookeeje mawɓe, ko saɗi maɓɓe ko toori ka taabal ngal. En fof kay ko saɗi men ko toori joɗɗen haa ɓe gayna du'a ɓe yandi sabi Allah. Laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana. Tawaaka e amen ɓen mo teddinaaki suudu, o yurmaaka fay ɓen maa ɓen fay ɓe teddinaali mawɓe. Haray mawɓe yo wonu ga yandi sabi Allah mo bee yo habbo haa mawɓe walla e du'a. Yandi sabi Allah mo bee yo ɗin du'a hono anniye. Haray eɗen anndi buy no tori en du'aaji, ɗum woni haray laɓɓinen anniyeeji ɗin, ɗum woni torden Allah subhanahu wa ta'ala, kanko woni jaabinoowo. Ɗum noon haray hita yewito du'a, haray no wi'a, "Addu'a huwa ibada." Haray ko aɗen ɗo ko rewgal Allah subhanahu wa ta'ala, may haray du'a ko ɗum woni dewal, ma ɓeydi mukhul ibada. Haray maɓɓe no du'anaade, ɗum woni en fof laɓɓini anniyeeji ɗin, mo kala ko faandi, Allah subhanahu wa ta'ala hawna en, o jaabinana en, ganda ko fii makko woni ko arɗen ɗo. Haray e jonta mawɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aywa, ɗo e mawɓe waɗande en du'a, eɗen anndi kadi juulirde nden ɗo kadi haray ko laɓɓinte ɗum, yani kala anniyiiɗo wakkilagol ɗum woni wallan hoore muɗum. Haray so tawi woni en lanndike ga ma en waynondiri, haray woɓɓe ko e luttudu ga ko wallito en fii laɓɓingol juulirde nden ɗo e dow ga. Haray gooto tun waawata gayde ɗum maa kay ka, ɗum woni ka organisation ɗum. Haray wallitoɗen ɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray ko adii kon, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Haray en weltanike subhanahu wa ta'ala ko tagi en, o waɗi en julɓe. Ko watti noon kadi haray en weltanike mawɓe meɗen, formɓe en e ka diina ɗo, ɗen tawa kala ko yaaruɗen, haray hiɗen ñentina mawɓe meɗen e batte o fii diina. Ko watti ɗon ɗen haray en weltanike ceernooɓe meɗen wonɓe e heyɗintinande en